assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande tongonore en masɗe ɗe no mbayata e sifa dabɓo bemtinowma an jiɗɗo foftude masɗe. mayi waɗanma nayi dowto, tati hakkunde, nayi lesto wona polle ma. Joni noon alluwal ngal nani hay hunde ala e maggal, kono noon ko hen waɗate mbawa dañde kada janga. Ay sa ƴeewi ɗum ɗo ko allif, ɗum ɗo ko allif masaki taw allif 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 ay fof allifaji, kono en jani hen masɗe ɗe taw saɗa masa noon wandani. Ay tiginte e allif ko gotum, ay ngel ɗo pesgel ngel ɗo wiyete a, pesgel ngel wiyete a. Ay ɗone mbaɗani ha gayna gadda pesgel ngel lesto wonti i. Ay ɗone gadda mbaɗa tigide hakkude allif he, mbaɗani tural ngal fawo dow. Ay tural ngal wiyete u. ɗone mbaɗa tigide ha gayna mbaɗa kowal e dow muɗum wiye aa aa. Ay ɗone mbaɗa tigide dow, ay mbaɗa goo, ay ko awonɗo ɓeyda goɗɗo mbiya an an. Ay ɗone nani mbaɗa tigide to gasa, ay gotel ngel wonno i, ɓeyda goɗɗo mbiya in in. Ay ɗo tiginto wona hakkude, ay ɗo ko uko goto wonɗo ɓeyda goɗɗo mbiya on on. Ay ɗone ay tiginto allif foɗirte, walla allif jowiiɗo, walla allif taƴƴo woni ngal ɗo portal. Portal dow soene fooɗe foɗirte ko allif, walla allif jowiiɗo, walla allif taƴƴo. ɗo noon mbiyata ko a. Allif gonɗo yeeso makko o pooɗirɗamo mbiɗa a. Ay ɗo kadi tiginto woni less, ay peskel ngel woni i fooɗani. portal less foɗirte ko yanara, walla jubriya, walla yurid. ɗo noon mbaɗen ni mbaɗen yanara, mbiyen i ko fooɗimo yanara o. Ay ɗone tiginto hakkude allife pawɗamo, mbaɗɗani masɗamo woni u, o fooɗani ɗo, mbaɗa ɗo wow mbawa fodde. wadde tural foɗirte ko wow, walla wow taƴƴo. ɗoɗe mbiya u. Hay ɗone toɓɓel ngel ɗo ko e. Joni saɗa fooɗamo noon waɗi yeeso makko yanara e allif jowiɗo dow makko mbiya ay wadde en paami masɗe ɗe ko ɗo ɗe kaaɗi, koni jangguirte masɗe. alluwa ngal ɗo gootal tongan mami dendagal ko masete qur'ana dow ha less wawa ido ɗo haaɗi. joni noon mbaɗadani janggen a e o a
an in on gasi ngara pooɗen a i u e ɓamten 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 joni ɗo ne wiyete a fooɗani ko portal dowgal addi wiya a i portal lesgal addi wiya i kono fooɗani u ko tural ngal addi wiya u kono fooɗani kowal ngal ɗo addi wiya aa aa joni noon paamoya kowal e sidda nandi ko jahata min janngoy sidda yeeso sidda e kowal nandi ko jahata kowal e sidda nandi ko jahata ɗo mbiyeɗa ko an ɗiɗi dow an ɗiɗi less en to ɗiɗi dow on ɗo woni ɗiɗɗiji ɗo kaaɗi ma woni ay ma woni an walla woni in walla woni un ɗo masɗe ɗiɗɗiɗi kaaɗi ari ardi ɗe dowɗe pooɗani tati ɗe noon woni ɗiɗɗiɗiji ɗi garnan oɗo polle men ɗe ko nayi ay ma woni a walla mbiya i walla mbiya o walla mbiya e ari ardi ngal ɗo alluwal sa wawi ngal dendagal ko jangete e bange masgal ko ɗo haaɗi se ngari e baa oni yalta ɗo tan tongotoɗa ganda portal dow portal less tural kowal ɗo haaɗi kañƴe tan gatat less non ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗegga on koola koye mon ƴeewaton ko jannguɗo ɓalluɗon saɗa makko oɗon namdomo omo haalana on ha Allah walla on jiiton ko haalete ko jangde saɗani teskuya namdi jangen gotol ɓaaren a e o an in on e o en gayni en mbaari nayi dow pooɗani woni a e o aa kowal ngal noon e siddo o nandoyto ko jahata ɗum ɗo ay ɗum ɗo wiyete sidda ko ni wayata sidda ko ni wayata hadema jiiɓoyade ay so waɗi ni kowal so waɗi ni sidda kama ɗiɗi nandi ko jahata kono noon sidda oɗo kanɗo jiiɗa sidda tan andu ko ɗiɗi gonata e makko ɗiɗi o jogoto kam ɗiɗi ko wañi sa wi joni ni ay ayde
ɗo joni sa waɗi ni mu ha am ma ay dow ay woni Muhammadu sidda o so ari kanko oɗo sidda so ari oɗo mim e oɗo mim o renninta lawol gotol o watte fo oɗo dow makko wonta Muhammad wona oɗo wona hen oɗo majje e nder makko o lomto ɗon on paami ɗon hande waɗama ɗo yerumum seetan hadema jiiɓade ayi misal holluma ha paama seeɗa sen garoyi hen taw on ganata ayi hayɗo misal tan dokkan mami hadema arde jiiɓoyɗa e sidda min garoy hen hay joni ɗo woni mu o ɗo woni ha o ɗo woni am o ay mu ham ma du sidda o so ari noon mbaɗani tan ni hay ha cewɗo onen ƴetta mimo ay oɗo mim goɗɗo oɗo mofti koye nder makko wadde kañ ɗi natodiri ay on saaha jokka mbasa waɗ ɗiɗi joni sa waɗo yini a wi mu a wi ha ay oɗo sidda woni kowal ngal ay Muhammad wadde oɗo sidda kanko woni o ngal ɗo kowal woni oɗo sidda ko gotum wadde mbiɗa mu ham ƴettuɗa ngal ɗo portal ay ngal ɗo portal gadduɗa ngal pawɗa ngal ɗo woni min oɗo mim kanko jeeyi ngal ɗo portal wadde mbiɗa Muhammad oɗo ma oɗo e oɗo jaadi mbiɗa madu woni Muhammadu ay wonti ɗo joni mbaɗɗamo ni ay hankadi a faami sidda kala tawɗa sidde fof ton ko tawɗamo ɗo ko ɗiɗi gon ɗon ɗo makko ɗo ay joni mbiya mu Muhammad siddo onen Muhammad ma du woni Muhammadu walla mbiya iyaka ay alif men ko ni fonno waade ay iyaka ko ni fonno waade mbaɗa ɗo i o i nani mbaɗa ɗo ya o mbiya i ya goɗɗo o pooɗo o mbiɗa ay ya ay ko oɗo fooli mum ka iyaka joni noon garɗa mbaɗɗani hen lawol gotol poftiɗa hoore mayi ay tan mbaɗɗani lawol gotol ay wonayi tan toɓɓuɗa ɗo ay mbiɗa ay i onen i ay oɗo woni kowal ngal i ay oɗo woni portal ngal ka e wonta iyaka ko ni tan woni mastere masal daɓɓo tan sen garoyi hen tawa dañi ƴekkol ngo taw so aroyi hen tampata ɗum noon wadde kaɗen ɗo haɗa jiiɓoyade sen garoyi hen ɓe jettima on banggue waɗe hen noon kadi noon paami toon ha ɓuɓɓuɗe famade ɗo ekko tan ha ganda ko ni sidda wayi e kowal jaadi ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañirɗon janggon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon giɗe mon saabu Allah yayali kolo Sénégal alhamdulillahi bi alamina on keɓani ballowo on nodde en 00 221 117 906
14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li keɓa whatsapp o caggira saggere ma a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah ren eɗon gondi on jarama. Wassalam.